ورتل القرآن ترتيلا te janga qur'ana e deggundiral sesa taw ine labti بسم الله الرحمن الرحيم simore almuzammilu mojido cuddido e inde Allah jurum dero jurmotodo يا أيها المزمل ehe ma an mojido cuddido قم الليل إلا قليلا ummono jammagu ngu ngam julde ha heddo e maggu seeda نصفه أو انقص منه قليلا feccere maggu walla ngusta e maggu seeda أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا walla ɓeyda e maggu te janga qur'ana e deggundiral sesa taw ine labti إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا tigi amin pay werlade e ma tellinde e ma kongol teddungol إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا tigine ummade jamma ɓuri sembinde ombade te kadine ɓurata foccade kongol jangin إن لك في النهار سبحا طويلا tigi ina wodan ma e nyalawma lumbali ko waɗɗi ma ha heewi واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا e siftor inde joome kadi hibbitanamo kala kibbitagol huccanmo kala kala ma رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا jom funnaange e hirnaange deweteeɗo alaa so wonaa kanko jogitoromo bakkilorteeɗo denowo